Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray musidɓe julɓe, ko min Muhammad Alpha Ba ari ka jemma ɗo fii en waawu senndudude ɗi waqutuuji ɗi jogiɗen ɗo. Ko addi kon tawo, haray hiɗen tori Allahu subhanahu wa ta'ala. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala moƴƴinan en. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala kadi dandu en bone ɗe nawnaaje, danda en kadi e bone ɗi nambaraaji wonɗi e saakaade ka yaasi. Hiɗen tori Allahu subhanahu wa ta'ala, kanko waawi jogii, yo Allah dandu en nde nawnaare, danda leyɗe men ɗen kadi nde nawnaare. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala waɗan en ɗi waqutuuji men ɗo, waqutuuji ɗi tawata en waaway ɗi nafitorde. Haray musidɓe julɓe, kangal tongindirgol, haray hiɗen fuɗɗito deftere men nden ɗo, e nde deftere wiyeteende ɗo, wondema Adda'u wa Dawa li Ibnul Qayyim, rahimahullah. Allah wallini nde ɗo takko am. Enen en inni deftere nde ko deftere lollunde, anndaande. Tawaynde nde ñawnday bani Aadama on. Nde hollete ko fii honɗun haɗi du'aawuuji maa ɗin jaabo. E ko honno kadi hinde jeyaa kadi ko nde moƴƴiri, nde wallete kadi yaa waawu ɓoorugol bakkatuuji e geddi ɗi neɗɗo on faggitotooɗi. Hara en alaa e hiltitaade e darsuuji men ɗin ɓaawo, sabu en sifike ko juuti e fii deftere nden. En jannguno haa hattuɗen ka ceernoojo on inni ɗon wondema haray no heddii piiji ɗiɗi ɗi o yeetotoo en. Ɓe maakani en aranun ɗun ko honɗun, ɓe yeeti en kadi hannde, inchallah, ko ɗimmun ɗun janngeten. Miltito seeɗa ka darsu men on hanki, ka ɓe maaki ɗon, "Lakin yabqa alayhi amrani bihima tatimmu sa'adatuhu wa falahu." Ɓe maaki wondema neɗɗo on, fii en waawu jogindirde darsuuji men ɗin, ɓe maaki neɗɗo on no haani anndude ko moƴƴi e kala laawi ɗi o jokkata haa o heɓa feere waɗugol ko moƴƴi kon. Ɓe maaki kadi wondema haray neɗɗo on himo haani woɗɗitagol bone on, o woɗɗitoo kadi kala laawi tawayɗi si o jokkii ɗi tottay mo e bone on. Ko ɗun ɗon woni aranun ɗun. Hannde ɗimmun ɗun kañun kadi non ko ɗun o faalaa en yeetaade. Ko wondema haray o taariha mo yiyeten fow, hannde kadi darsu no himmi moƴƴa non, sabu o hollay en palje buy ɗe goɗɗo waɗata hara so'a. Ceernoojo on attorani en mas'ala ɗo kañun kadi himmuɗo, ɓe maaki wondema kala ko hiiɗon taariika, kala ko woni taariika ka hoore leydi ɗo, gila ko wi'eten aduna on waali. Taariika leyɗe ɗen fop, taariika mofteeji feƴƴuɗi ɗin ɗon fow, que ce soit ko mofte Firawna ɗen, mofto inne wondema Perse, mofte Romain, ɗi civilisation ji ɗi yeten fop rewi ka hoore leydi ɗo. Annde Alqur'aanaare nden e Allah subhanahu wa ta'ala e Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, ɓe sifanike en ko laaɓi pos fii ɗi mofteeji. Kala deftere taariika nde jannguɗon, annde nde ɓeyditay woni e kon ko Alqur'aana on yewti ɗon maa mumi ɗon. Kala ko wi'etee taariika, annde ko ko Alqur'aana on e sunna Nulaaɗo on yewti kon, ɗiya taariikaaji ko ɗon dewtotoo. O faala en yeetaade onon musiɓɓe julɓe, ɓaawo on anndude moƴƴere nden e laawi ka rewetee ɗon heɓon moƴƴereeji, e ɓaawo on anndude bonereeji e laawi ka rewetee ɗon fii yo bonere heɓo woɗɗito ɗon, jogitee kadi deftere nden e sunna on, sabu ko ɗun ɗoo woni hoore finde mon nden. Ko ɗun o faala en yeetaade ka ɗiɗaɓun. Ceerno Jomɓe maaki, "Wa min anfa'i ma fi dhalika tadabburul Qur'an." Ɓe maaki alaa kadi ko nafata, ko ɓurata nafude e lekkeele ɗen, e ko ko jantaa ɗoo kon fow ɓuri on ɗun. Tadabburil Qur'an. Tadabburil Qur'an. Bi maana jooɗagol taksoo Alqur'aana. Jooɗagol taksoo Alqur'aana. Alqur'aana ko ɗun accani. Yeetike en fii pelle. Yeetike en fii di'e. Yeetike en fii maaje. Yeetike en fii Firawna. Yeetike en fii qawmu Hud. Ko wi'etee taariika fii bani Adama fop yeetike en. Taariika fii jinna fop Alqur'aana yeetike en. Alqur'aana yeetike en fii koode, fii naange, fii lewru, fii pelle, fii kulle. Alaa ko Alqur'aana accani en. Ko ɗun waɗi Ceernoojo inni, wono jeyaa e lekkeele ɓurayɗe ñawndo bani Adama ɗen, jooɗagol taksoo Alqur'aana. Ndaare nde Ceernoojo on kadi ɗoo mo ɓangini, ina janngugol sardan. Wur, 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 hara alaa e ɗaɓɓitude kon ɗon nde wi'i. Ko ɗum waɗi, ɓe wona julɓe, si ɓe ufinike tun kamɓe e Alqur'anare nden, si ɓe faala silmude, ɓurɓe ɗuuɗude ɓen fof sa landike ɓe ko honɗum woni sabu ha silmuɗa. Ɓe inna ko Alqur'anare nden mi ƴetti mi jangi, mi jangiri doy doy ha nde woni sabu mi silmude. Haray enen kadi musidɓe julɓe, Allahu subhanahu wa ta'ala ko jippiniri Alqur'anare liyadabbaru honno ayati. Ko en takso, ko en ɗaɓɓitu, ko en jangir wondema fi yo imanu men on ɓeydo. Ɗum waɗi ya Ceerno Jomɓe maaki, "Wa min anfa'ina fi zalika tadabburil Qur'an." Fa innahu, no joɗagol takso Alqur'ana, kafilun, ɗum ko yonay ɗum, bi zalika ko jantiɗen ɗo. C'est que joɗagol takso Alqur'ana, ɗum no jeya e piiji wallay ɗima ya heɓu ngurdam moƴƴam. Ɗum no ɓeyde wallugol ma ya heɓu ɓuttu. Ɗum no walle heɓugol ngurdam fotuɗam. Ala akmalil wujuhi, ko ɓuri timmude e nooneeji. Bi maana Ceerno Jon inni, taksagol Alqur'ana ɗum no yona fii ya heɓu e nooneeji e ngurdam ɓurɗi fotude. Wa fihi, no ka nder Alqur'ana ton, asbabul khayri, sababuji moƴƴere, wa sharri, e boneeji, jami'an, ɗi denɗangal, mufassalatan, hino sifa, no nder ton, mubayyanatan, haray no ɓangi. E jakka mi andi on ɗum, Alqur'anare nden, laawi ko boni e laawi mum fop, e ko moƴƴi e laawi mum fop, Alqur'anare nden no sifi fi mum. Ko ɗum Ceerno Jon yetta. Alqur'ana noon siforanaali en honno, inne wonde ma résumé. Alqur'an Ceerno Jon inni mufassalatan mubayyanatan. Alqur'anare nden no sifani en piiji ɗin fuu, détaillani en 100%. Laaɓi pos. Sa feƴƴi taksagol Alqur'anare nden, sabu hinde holle laawi rewete ɗin fii ko moƴƴi, e laawi rewete ɗin fii ko boni, nde ɓangini fuu, tafsilan li kulli shay, tibyanan li kulli shay. Summa, si ɗum ɗum feƴƴi, arana kadi as-sunna. Sunna Nulaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Fa innaha, no sunna on, shaqiqatul Qur'an, ko seeko daaɗo Alqur'an on, sike ko nene gooto Alqur'an on. Sike Alqur'anare nden no mari nene gooto. Ko woni nene gooto on? Inna wonma ko sunna Nulaaɗo on. Sabu aayeje buy no ka Alqur'ana mumuɗe, hara ko sunna on ari firtiɗe. Aayeje buy no woodi ka nder Alqur'ana, hara innen wondema hara ɗe ɓaƴƴina, sariya on ari ɓangini. Wa hakada, jaka mi andi Alqur'ana e sunna seedata. Wa hiya, sunna on, al wahyu thani, ko kanko woni wahyu ɗimmo on. Wa man sarafa ilayhima, kala on yawɗo, hucciti, o jogiti ɗiɗo ɗiɗi, inayatuhu, o wattani yila e ɗiɗo, kala on huccutuɗo jogiti ɗiɗo ɗiɗi, iktafa bihima, ɗiɗo ɗiɗi ɗi yonete, min gayrihima, e ɗi goɗɗi goo. Ceerno Jom maaki, sa jogitike deftere nden e sunna on, ɗum ɗon yonete e jentagol ko taarika wi'i, ko ɓeeɗa wi'i, ko ɓeeɗa wi'i. Ko ni Ceerno Jom faala en yiyataade, piiji buy no woodi. Meeɓay ɗo sonja. Mi yaha mi hiida e docteur ɓe, mina mi ala ɗanaade, mi ala wadde ɗum ɗo, mi ala e korokoranaade. No woɗɗi ha, sa nawni a yaw yiida e docteur ɓe. Kono Ceerno Jom faala en yeytaade, wondema sa jogitike deftere nden e sunna on, nawnaaje buy, e sonjaaji buy, e ɓittendeji bus, a heɓata sakko ya hiya to docteur joma ɗum ɗum. Haray wondema deftere nden e sunna on, ɗum no walle ya wuuru ngurdam fotuɗam, ɗum no walle ya heɓu ko wi'ete ɓuttu ɓernde ɓuri piiji goo. Wa huma, deftere nden e sunna on ɗiɗo ɗiɗi, yuriyani ka hiɗi holle, al khayra ko moƴƴi, wa sharra e ko boni, wa asbabahuma e sababuji majji. Yaka mi andi on non, deftere Allah nden e sunna Nulaaɗo on, Ceerno Jomɓe maaki, Ibnu Qayyim rahimahullah, ɗiɗo ɗiɗi, sa jogitike ɗi, ɗi hollete ɗo no boni. Ta rew ɗo dey, haray ko ɗi laawi ɗo kadi hewtoyta ko boni kon. Ta rew ɗo. Ɗi holle kadi, ɗo ko ko moƴƴi, ko laawi ko moƴƴi kon ni, sa jokki ɗo, ko ɓuttu ɓernde ha hewtoya kal janna, innen wondema wonata. Yaka mi anndi, musidɓe julɓe, sonjaaji buy hiɗen jogii, haray hiɗen wawno rewde ka deftere Allah e ka sunna Nulaaɗo. En hiyayno lekki majji. En hiyayno non lekki majji. Ceernoojo maaki, "Hatta ka annaka," haa tawata a wi'ay ma an, "tu'ayinu," hiɗa hi'a, "zalika," ko ko janta ɗo ko, "iyanan," gite e gite, hara ko gite wonɗa hiirde. Ceernoojo on wonde ma woni, sa jogitike Alqur'aana on, a jogitike sunna on, a hi'ay moƴƴere e laawi muɗum, e ko boni kon e laawi muɗum, ɗum wa'ane was ko hiitere e hiitere reenirɗa. Wa ba'da dhalika, ɓaawo ɗum ɗo kadi, sa gayni jogitagol, ƴeewugol Alqur'aana on e sunna on, jogiteyo ñaawooje ɗen, wa ba'da dhalika, ɓaawo ɗum ɗon, idha ta'ammalta akhbara al umami, wo sa wattani yila e khabaruuji, mofteeji, e civilisation ji feƴƴunooɗi. Wa ayyama Allahi, e ñalɗi Allah ɗin, fi ahli ta'atihi, e yimɓe ɗoftinooɓe mo ɓen, wa ahli ma'siyatihi, e yimɓe yeddunooɓe ɓe ɓen. Tabaqa dhalika, ɗum ɗon yaaday, ma alimtahu, ko annduɗaa e muɗum, min Alqur'ani, e ka Alqur'anaare, wa sunnati, e ka sunna. Ko ɗum ka haala ɗo ka firta. Ibnul Qayyim rahimahullah, ko ɓe faala en maaka no ka haala ɗo, wo sa janngi Alqur'ana, a faami, ittandema ñaawooje wonɗe nder ton. E ittandema ko wiyete qissaaji Annabi Nuhu, qissaaji Annabi Saleh, qissa Annabi Yusuf, qissa Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, qissa Annabi Ismail, qissa Annabi Yaqub, qissa Annabi Ilyas, Yahya wa Zakariya, ɓe annabaaɓe jantaaɓe fii mum ka Alqur'aana fuu, sa janngi fii maɓɓe, a janngi mofteeji maɓɓe ɗi, yimɓe maɓɓe ɓen, ko honno ɓe wondirnoo, ko honɗum waddunooɓe, ko fii honɗum ɓe halkiraa. Sa janngi ɗum ɗon fof, a arti kadi ka sunna, a ndaari Nulaaɗo kañum e Quraysiyankooɓe ɓen, dartinooɓe Nulaaɗo ɓen, a janngi kadi ɗum ɗon, a faami. A ndaari non ɗi civilisation ji feƴƴuɗi fof, ceernoojo on ɓe maaki, laaɓante poy, jokkuɓe ko feewi kon, ko honno ɓe wuurirta e ko honno ɓe sakkitoroyto. Jokkuɓe kadi ko boni kon, ko honno ɓe wuurirta e ko honno ɓe sakkitoroyto. Ceernoojo ko faala en yeetaade, si hiɗa faala heɓude ganndal luggungal, annda yimɓe ko honno ɓe wa'i e ko honto ɓe yahoyta, ko Alqur'aana e sunna jogitotoɗaa. Livre ji winndaaɗi ɗin ka hoore leydi ɗo fof, woni ko biologie, woni ko histoire, woni kala livre ko bani Adama winndi ma deftere, ko wawma yeetaade si maayaama, sa maayiri ni ko aljanna fokkutuɗaa o, sa maayiri ni ko hiite fokkutuɗaa o, innen wondema ko honɗum? Ko Alqur'aanaare nden. Alqur'aanaare nden. Ko ɗum waɗi ceernoojo on inni, wo sa jogitike deftere nden e sunna Nulaaɗo on, a ndaari ɗi civilisation ji, honɗum? A annday moƴƴuɓe ɓen ko honno ɓe wuuriri e ko honno ɓe lannitori. Bonuɓe ɓen kañum kadi ko honno ɓe wuuriri, ko honno ɓe lannitori. Piide misal, piyen misal ko ceernoojo on faala en yeetaade ɗo kon. Ndaaren piide misal Annabi Muusa. Hiɗen anndi ko on ɗon qissa ɓura sifeede fii muɗum ka nder Alqur'aan. Ko honno o heɓira, Alqur'aana on no yeeti en. Ko honno mo bugoraa ka nder maayo, Alqur'aana on no yeeti en. Ko honbo hocci mo, Alqur'aana on no yeeti en. Ko honto o ne'a, Alqur'aana on no yeeti en. Ko honno mo njanɗiri, Alqur'aana on no yeeti en. Ko honno mo daɗiri, Alqur'aana on no yeeti en. Jooni non, ɗon ko moƴƴuɗo, ittanema ka fuɗɗi haa o lanni. Aren non Firawna. Firawna kadi Alqur'aana on hinno yeeti en ko honno o fuɗɗori, ko honno o gerdiri, haa ko honno o halkori. Ko non woniri kañum kadi yimɓe Annabi Yunusa ɓen, yimɓe, afwan, yimɓe Annabi Luutu ɓen, yimɓe Annabi Nuuhu ɓen, ɓen ɗon fof sa hooti ka Alqur'aana, no windi honno ɓe halkori, ko non woniri kadi moƴƴuɓe ɓen kadi no windi ton ko honno ɓe feƴƴiniri, ɓe weltinira naatugol aljanna. Ceernoojo on ko ɗum ɓe maaki, wo sa ndaari ɗi civilisation ji feƴƴuɗi fof, a yehi a yurnitike Alqur'aana on e sunna on, a taway fof no yaadi, a hi'a Alqur'aana on kañum kadi e sunna on, hollete moƴƴuɓe ɓen ko honno ɓe wuuriri, ko honno ɓe lanniri, bonuɓe ɓen kadi honno ɓe wuuriri, honno ɓe lanniri. Ko yeetagol ma an o musiɗɗo, jogito nde Alqur'aanaare, hinde sifii fii feƴƴunooɗe, fii feƴƴunooɓe, hinde sifii fii enen fewndiiɓe ɓen, hinde sifii kadi fii aroyayɓe ɓen, hinde sifii kadi fii laahara. Hare sa jogitike nde, a annday ko feƴƴi, annda ko fewndi, annda wondema ko aroyta. Ko deftere tawaynde on no. Ɗin ne wondema sifa mayre ala. Ceerno Jombe maaki rahimahullah, "Wa ra'aytahu", a hi'ay Alqur'anare nden, a hi'ay ɗum ɗo, "bi tafasili", hara hinde sifi, "ma akhbara Allahu bihi", konko Allahu subhanahu wa ta'ala inne sifi e mayre, "wa wa'ada bihi", e ko Allah fodi e nder mayre, "wa alimta min ayatihi", anda wondema e ayaji Alqur'ana ɗen, "fil afaqi", ka tatteji. Alqur'ana on hino sifani en fi pelle, ɗum ɗon ko jannguɓe fii pelle ɓen, innen géologie, ko ɓen ɗon ɗettata ɗen aayeje ɗon, ɓen humpiti fii ɗen aayeje ɗon tigi. Alqur'an on hino yeyti en fii leydi, fii kammu, fii planète ji ɗin, fii koode ɗen, fii naange ngen, fii lewru ndun, fii pelle ɗen, fii maaje ɗen, no sifani en fof. Ko ɗum Ceerno ɗon inni, wo a annday ka aayeje Alqur'ana, tatteji ma yadulluka, ɗum ɗo tawata aayeje ɗen tindinte, ma ko nde sifi kon tindinte, ala anna Alqur'ana, pellet Alqur'anare nden, haqqun ko nde goonga. Wallahi, sa jangi Alqur'ana, a ndaari mo Alqur'ana jonna on, ko ɗum woni Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, a tawa Alqur'anare nden, la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi, haray ko wiyeten kon hinande mere. Ko honno Nulaaɗo wonirta, tawa ɓe janga, sa windi ɓe jangata, ɓe wawata windude, ɓe wawata jangude. Ɓe sifanto en hande fi pelle, tawata sina waɗuɗo université wawata famude konko wona e sifede ɗo. Sifano en fi maaje ɗen, sifano en fi no ndiyan saƴirta, sifano en fi no goɗɗo janɗirta ka inne wondema ka teege yumma muɗum, sifano en ko honno goɗɗo ɗettirta reedu, sifano en Alqur'an ar nde ko ɗum accani en. Hay fus, hay fus nde accanani en. Nde hinde ɓangini piiɗi ɗin fuu, ma nde ɗaƴƴini piiɗi ɗin fuu. Ko ɗum waɗi wa anna rasula, pellet kadi Nulaaɗo Muhammadu haqqun ko ɓe goonga. Wa anna Allaha, pellet kadi Allah, yunjizu, o hunnay, wa'dahu, fodoore makko nden, la mahala, ko alda innen wondema e tultugol. Allah subhanahu wa ta'ala, o fodi wondema ko julɓe ɓen foolata, o fodi wondema julɗo si jogitike Qur'ana, o ɓuttay ɓernde makko nde ɓuttay, Ceerno Jon inni o hunnay ndin ɗon kadi aadi. Fa tarihu, tariha on non, tafsilun, ɗum ko sifi ɗum, lil juz'iyati, peccoy, ma arafna, ma arrafana Allah, konko Allah andini en, wa rasuluhu, e Nulaaɗo makko on, min al asbabi, e sababuji, al kulliyati, moftuɗi, lil khayri, woni koko moƴƴi, wa sharri, woni koko boni. Li sharri ko moƴƴi, li khayri wa sharri ko moƴƴi e ko boni. Konngol bindol ɗo faala en yetaade. Ibnu Qayyim ko faala en yetaade ngol bindol ɗo, ko yetagol en wondema Qur'ana on e sunna on, aru résumé piiji ɗin fop. Hande kadi kala livre histoire arɗo wowla ma deftere wo windande ka hoore leydi ɗo, aru firti hande kadi ko Alqur'ana on e sunna on mumi kon. Ko ɗum o faala en yetaade. C'est que livre ji wonaɗi e windede ɗin fop, defte wonaɗi e windede ɗin fop, e gandeji sertuɗi ɗin fop, ɗin ɗon fop aru sifi ko Alqur'ana ma sunna ɓaƴƴini. Ko ɗum Ceerno Jon faala en yetaade. Joni noon, na yen hittin e ɗen defte arɗe, inne wondema sifi fi ko windi kon ka Qur'ana e ka sunna wikko ɗen, innen wondema Qur'ana on kañum e sunna on e hoore ko kanje ɗiɗi woni nene, e innen wondema nene gande ɗen. Ɗo enen en gayni, Ceerno Jon inni en ɗo wondema haray go'o go'o, go'o go'o, sabu oɗo masala mo lanni, go'o go'o Ceerno Jon inni piiji ɗiɗi no woodi ɗi wattanten e yila musidɓe julɓe. Piihun ara non kun, ko ya eto ha anda ko honɗum Allah inni no moƴƴi, e ko laawol hongol rewete ha heɓa kon ko moƴƴi ɗon. Ko toɓɓere aranere nde o faala en yetaade ɗum. Toɓɓere ɗimmere nde o faala en yetaade nden ko honno? O inni wondema haray Alqur'ana on e sunna on, ko ɗiɗo ɗiɗi ari résumé raɓɓinɗini tarika on fop. Kala ko winda hande kadi ɗum aru firti kon ko muma ɗon ka Alqur'ana e ka sunna. Joni noon jogito deftere nden e sunna on sida faala ngurdam fottuɗam. Ko ɗeɗo toɓɓe ɗiɗi mo ɓangirani. Ɗo enen en gayni oɗo masala. Jiɗe yeytude noon e masala kadi ɓurɗo himmude, musidɓe julɓe. O masala mo mi jangata ɗo, Hila mari problème e amen makko, hila mari problème e ma. Seke ko nawnare sakinde hakkundeji men. Ko ɗum woni ɗum ɗon. Wonde min hila wawi andude sigareti Allah faalaka sigareti. Allah faalaka beere. Allah faalaka fenande. Allah faalaka wujjugol. Allah faalaka toñugol. Seke wonde min tigiri mi janggay ha mi faama Allah hiɗa ɗin ɗon piiji. Ma ɗum o, wonde hilan andi fiimugol moƴƴana cellal ngal. Yargol beere moƴƴana cellal ngal. Zina on moƴƴana communauté on. Fenande moƴƴana communauté. Janfagol moƴƴana communauté. En fof janngen ɗum no ha faame. Kono toujours hara wonki ankin no hiɗi waɗugol konko añaɗon. Ko ɗum ceerno jon woni henno ɗen. No woodi bakkatuji bus ɗi faggitoto ɗen, hara enen tigiri hiɗen andi Allah hiɗaɗi. Hara hiɗen andi on ɗum, Allah hiɗaɗi. Kono wonki men kin hara honno no hiɗi. Wonki men kin no hiɗi. Joni non, si wonki ki dunilan ha mi waɗi sabu inna nafsa, an nafs la maratun bisu. Wonki ko yamiray ɗum ko boni. Wonki on ɗum ko yamiray ɗum ko boni. Joni non ko honɗum wonta problème. Joni mi andi, mi yehi e bayana, ma min tigiri mi jangi, ma mi yehi e bayana, mi andi wolama ɗum ɗo no harmi, ɗum ɗo moƴƴa, ɗum ɗo moƴƴanama, yawmal qiyamati ɗum ɗo no wawma nandu hiide. Kono hi an, an tigiri ha ɗo ni ɗa waɗude ɗin ɗon piiji, ɗin haɗaɗi ɗon ɗa waɗude. Siko yarugol ɗa waɗude, siko wujjugol ɗa waɗude, siko fenande ɗa waɗude. E hoorele a jangi wondema ɗi piiji ɗo ɗi hanaka waɗede. Ko ɗum a ceernojo ngin. Jon non na ɗon woni gravité on, c'est que na ɗon hulɓini. Ceerno jon kadi o yetti en kadi fayi hunde ɓurde hulɓinade nden. O inni hoore kadi ko on tigi woni e waɗu kon ko boni ɗon fof, himo andi ko ko boni o woni e waɗo. A yewtidey e makko tun o enanno yurmede Allah nden no yaaji. Allahu ghafurur rahim, Allah ko o yurmeteɗo. Allah subhanahu wa ta'ala kanko tun andi ko mbo natta aljanna, yo Allah yaafo en. Ceerno jon inni wo ki wonki ma e longinde ya wolu ɗum. Kin wonki no janfade ma. Ya andu hunde nde moƴƴanama aduna e lahara. Wonki ma kin puusa ha waɗa, o leeya tuubu kadi, daroɗa inna kadi, Allah ko yaafotoɗo. Inna noon, so on tigi bonni tun haray hey, so on tigi bonni, on tigi dewta e ɗum tun, astaghfirullah, haray lanni. Ma ɗum ɗumannoto tun inna noon, he, diina ka ka ɓernde woni, hay so tawi woni a juulaali janngoɗa ma annuma. Yo, ayo taw tun ɗa jogani yimɓe ɓen ko moƴƴi hara an ngal o raali ɓe. Ko hombo yeytotoma ɗin konnguli? Ko sheytan. Ko sheytane e wonki ma kin woni arde, so won sine, cuɗane, labinane, fiya luttu e konko boni ɗon hara an a tuubaali. Ko ɗum ceerno jon faala en yeytade ɗo. Ko nawnare, sabu ceerno jon faala en yeytade ɗo, musiɓɓe julɓe, haray ɗe rondi nawnaje ɗe tawata na docteur hiyata ɗe. Na docteur hiyata ɗe, ɓernde nden hara korni. Ko nden nawnare ɗon non ɓuri hulɓinade. Ɓandu ma si nawni, docteur no wawi jonnugol ma a lekki. Kono ruhu ma wonki ma kin si no nawni, docteur watama jonnude to innen waddema lekki. Ko waɗi a ceerno jon ɗo, o inni al amru thani, fiyake ɗimmo ɓurɗo hulɓinade on kombo. An yahdara, ko yo neɗɗo o rento, mughalatata nafsihi, wonki makko kin innen wondema hodamo, ala hadhihi al asbab, e ɗi sababuji ɗo. Sike neɗɗo on ko yo rento, yo wonki makko kin jillindiranmo, cuɗanamo, haa o ronka jokkude sababuji ko naɓatamo kon e moƴƴere, o jokka bonereji ɗin, o tanƴino non wondema he, jokkuɓe ko moƴƴi kon, kankadi ko sifa mum o heɓoyta. Wa hadha min ahammil umur, ceerno jon ini ɗum ɗon no jeya e fiyakuji ɓurɗi himmude. Fa innal abda, pellet no jeyangel, wonde ya'rifu, hara himo andi, annal ma'siyata, pellet yeddugol, wal ghaflata, e welsindagol, minal asbabi, ɗum no jeya e sababuji, al mudirrata lahu, lorrayɗimo, fi duniyahu, ka aduna makko, wa akhiratihi, e ka lahara makko, wala budda, feere ala. Walakin kono, tughalituhu, no cuɗanamo, no jillindiranamo, nafsuhu, wonki makko kin, wonde neɗɗo on hino andi yeddugol Allah e welsindagol ɗum ko piiji naɓayɗi mo e inne wondema e halakuye. Kono wonki makko kin ara cuɗana mo billittikali e jebbilanagol, ma ɓaaroragol, ma tuugorgol, ala afwillahi, e muññaare Allah nden, wa maghfiratihi, e yaafuye makko on taratan wonde goo. Ndaaren ceernojo on ko ɗum woni, ko nawnaare moolanaande ceernojo woni e sifanaade ɗo. Wo wonde neɗɗo on no waawi anndude ɗum ɗo koko harmi, ɗum ɗo koko boni, waɗetaake. Himo waawi anndude ɗum ɗo moƴƴanaalan cellal ngal, ɗum ɗo Allah hiɗa, ɗum ɗo moƴƴanaalan min aduna e lahara, moƴƴana ɓeynguran nden aduna e lahara. Kono hare himo anndi, mo anndi yeddugol Allah ko huunde hulɓiniinde. Mo anndi welsindagol e julde nden ko huunde hulɓiniinde. Anngal juulugol ko huunde hulɓiniinde. Yargol beere ko huunde hulɓiniinde. Neɗɗo on hara hino anndi. Walakin kono, tughalituhu nafsuhu, wonki makko kin ara ina heeyi. Hey, ari mi yeeto ma ko honno geddirta. Wonki makko kin cuɗana mo, puusa mo, e bilittikali e yawgol juggoro ma hooloragol ala afwillahi e yurmende Allah nden. Sike mi yaha mi waɗa ko boni, mi waɗa ko boni, mi na non. Aray, Allah yurme en. Allah yaafo en. Kono mi alaa e waɗude effort hay fus fii yo mi iw e kon ko boni ko mi jokki non. Ko ɗum ceerno jom woni e yiyataade. Sike a waawata hodude Allah. Ko ɗum Allah daali, "Yukhadi'una Allaha," haa o inni, "Wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun." A waawata hodude Allah. Ko honno innirta an ko Allah inni ya waɗu kon fop, a waɗata. Ko Allah inni kon ya terto fof, koye hoore ɗum jokkuɗa. Après non, daroɗa inna yo. Allah subhanahu wa ta'ala ko kanko inni ka Qur'ana. Haray ko o yurmeteɗo, ko o yaafotoɗo. Haray min kadi ɗo miɗo tanñini yurmende Allah nden. Kono a ala e ƴettude sababuji fof, a ala e iwde ko inni kon o faalaka, ñande o ñande ko ko inni o faalaka kon ko e ɗum wuuruɗa. Ko ɗum ceernojo on inni, andu wonki ma ki perdinima ki honno ki naɓima e tawata e fitnaji jani. Wa bi taswifi, o inni wonde non, jaka mi andi on no ɗo ko nawnaje ɓernde ma nden ko yamirte kon. O inni wonde goɗɗo no jokka ko boni, on tigi ronka iwde e ko boni kon, wonki ma kin inna hooloro yurmende Allah nden, Allah no jogi aljannaji ɗi lannata, fof natata nder ton har an yurmende Allah nden hewtani ma. O inni ko nawnaare non, geren seeden e nden nawnaare non. Ɗiɗi, o inni kadi wondema no woodi woɓɓe kadi nennayɓe tuububuye. Nennayɓe tuububuye. Ayne tun yaw hajjugol. O inna no haa mi gayna darnugol suudu an ɗum. Yaw waɗa ɗum ɗo, no habbe lan haa mi, si tuma mi gayni ɗumanagol wo, mi fuɗɗoto janngude. Si ko janngugol, o inna nden. Si ko hajjugol, o inna nden. Si ko juulugol, o inna nden. Kala ko yowondiri ko moƴƴanimo kon aduna e laahara, o inna nden. O ƴetta waktuuji makko ɗin fof, o gollira e piiji ɗi nafata mo aduna e laahara. Ko ɗum ceerno jon inni no jeya e nawnaare heɓaynde neɗɗo, wa bi taswifi, e waɗugol sawfa. Sawfa, bi maana mi waɗoyay nden, mi waɗoyay nden, hajjugol, mi waɗoyay nden, ko mi paykuntaw. Si innama ɗum ɗo, kala ko janngugol, no, mi abboto haa tawo, si mi gayni heɓude piiji an ɗin fof, mi fuɗɗoto janngugol. Ma ñande o ñande, weekend be weekend, mina mi fuɗɗoyto janngude. Ko ɗon jooɗortoɗa inna nden, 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 haa ñande goo mayde nden ara wiya toon kif. Ronka tuubude rutto ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ceerno jon inni, anndu ko wonki ma kincuɗan ma ɗo ko boni. Inna nafsa la ammaratun bisu. Wonki ko yamiray ko boni. Iɗo ceerno jon waddani en piiji ɗiɗi nawnaji hulɓiniɗe. Yo mi jokku ko boni, o le yo mi accutu ko boni kon, min nano Allah ko yaafoto. Ma ɗum mi jokka ko boni, mi ara min ne yo mi iw e ko boni kon, min nano mi, haray lan andi ko ko boni mi jokki, kono haray mi iwoyay ha. Surtout wano enen, ɗum annete tum ɓe nandu. No, ko pay koy, keccum fijay. Keccum fijay. Ma ɗum ɓe nano, haray hiɗa mari taw tan, il faut profiter. Haray profite ka wonɗa ɗo jeune. Allah kadi kaka wonɗa ɗon jeune o faalama. Allah kadi on kaka wonɗa ɗon jeune on o faalama. Kaka hannde société ji ɗin, société occidentale on. Kaka wonɗa ɗon jeune, golleji ɗin fof, so yehi a ɗaɓɓugol ɗo, ko ɗum ɓe ɓeynata. Meɗen faala gollowo jogiɗo ɗi duuɓi ɗo, ɓeynata heɓe faala mawɗo. Ko non kadi Allah subhanahu wa ta'ala, kanko o wikkotako hay e gooto, kono non kaka marɗa doole ɗon, kan kadi o hiɗuma. Ko ɗum waɗi sheytan e wonki maaki aray a cuuɗa, inna d'abord ko a jeune, fiju seeɗa si tuuba, fiju seeɗa si yaha Makka, fiju seeɗa si waɗa ɗum ɗa, fiju seeɗa si waɗa ngal dewal ɗa, fiju seeɗa si yaha janngoygol, jom non, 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 non jokkira no ŋaa unoyoɗa. No woodi woɓɓe, wallahi, innuɓe nden, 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 haa mayde nden hewtinoyiino ɓe ka gaburu maɓɓe, ɓe tuubaali. Haray musiɓɓe julɓe, ko ɗum ceernoojo on enɗan en ɗo, wa bi taswifi bi tawba, woɓɓe kadi jooɗo wonki maɓɓe kin cuɗana ɓe haa ɓe nenna tuububuye on. Nawnaare tataɓere nden, ko wonde kadi a ceernoojo ni, inni ara mi yeeto on wonki mon kin, piiji buy ko wonki mon kin woni on e bonnande. Wonki mon kin. Tataɓum ɗum ko ɗum, wal istighfaru bil lisani. E insinagol, insinoro ɗengal ngal. Ko ɗum woni ɗum ɗon? C'est que no woodi woɓɓe kadi faamuɓe diina kan faamu bongu. Ɓe janngay hadisaaji Nulaaɗo ɗin, ɓe faama ɗum faamu bongu. Faamu bongu hongu, innen, wonde ma woɓɓe faamata. Woɓɓe no woodi, ɓe waɗay ko boni. Ɗum annde to tun ɓe nanno, sa waɗi ko boni, hey, sa waɗi ko boni, dewtu ɗon, astaghfirullah, lanni, jang kadi sa waɗi ko boni, dewta ɗon, astaghfirullah. Faɓi janngo kadi sa waɗi ko boni, dewta ɗon, ñande, ñande waɗde ko boni, ɓe dewta ɗon, astaghfirullah. Ko hombo innu ma, ko ana Nulaaɗo maaki ɗum? Ɗum waɗi a ceernoojo on inni, wo nawnaare tataɓere nde wonki mon kin cuɗanta on. Ko innugol bonnu, dewta ɗon, astaghfirullah. Bonna, dewta ɗon, astaghfirullah. Kono ka ɓernde, a niisa fus. A tuuba, a niisa fus. En inna wonde ma tuubugol ngol ka Allah, haray Allah jaɓata. Kono noon no mari condition ji, no mari sartiji. Akhdariyu, Lakhdariyu, deftere nde yawiɗen nden, kono nde woli fii tuububuye. Annadamu ala ma fat, ko ya niisu. Kono hannde lan bonna, hannde mi yaha mi yaroya beere. Mi yara beere, mi gayna ɗon tumina, astaghfirullah. Sifa wano woɓɓe nonnirta ni. Woɓɓe ya sooda gerto ko hirsaaka. Ko hirsaaka jiibe. Ɓe inna no, haray sa soodi si hirsaaka, innu tun bismillahi a ñaama, ɗum na fuy non. Hey ceerno, ko hombo yeetima ɗum? Ko hombo yeetima ɗum? Ko ɗum ceernoojo on inni, wo buy kadi no faljude, sikka ɓe hay ɓe faggitoyo pankareeji, bakkatuuji, ɓe ara ɓe jooɗo ɓe inna, "Astaghfirullah," ɗum ɗon tun yona. Anndu wonki maaki pertiniima, ko wonki maaki no cuɗande ma, ko wonaa goonga en. Yahen ndaaren sarti, fii yo Allah jaɓu tuububuye ma on, ɗum no waɗana sartiiji. Jaka mi anndi on non, ceernoojo on ɗo janti ɗi piiji tati ɗo, ini wonki ma kin, wonde en fuu hiɗen anndi koko boni jokkuɗen. Faale ɗen tuubugol, kono wonki kin ara, wonki kin ara cuɗane ɗi ɗo piiji. Wonde ki ara ki inna, yurmeende Allah nden no yaaji. Hey, yurmeende Allah nden no yaaji. Si Allah accanii ɓe ɗo fof, an kadi accante. Wonde wonki kin ara inna, moodi habbo seeɗa si tuuba. Moodi ko a paykun, fewndori ko a jeune, fof no hiɗuma. Ɗuma, haray keccum fijay. Wonki kin ara, ɗumanno ɗon. Wonde wonki kin ara inna, he sa bonni dewtu ɗon, astaghfirullah. Sa heɓi jiibe, innu ɗum e bismillah e tun ñaama. O gerto ko hirsaaka ma ɗuma, ma teewu, ko supermarché ji. Soodu inna bismillah, hara e dagike. Ko mbo yeetima ɗum, ko wonki ma kin, wamma cuɗande. Ko ɗum waɗi a ceernoojo on inni, hiɗe rondi nawnaaje. Hiɗe rondi nawnaaje. Ko ɗum Allah daali, "Wa tuubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun." Tuube on fof. Ceernoojo on inni, aray kadi mi yeeto on nawnaare ko tawata onon tigiri hiɗon anndi ko ko boni jokkuɗon. Kono faale ɗon iwde e kon ko boni ɗon, kono wonki kin ara puusa on yon heddo ɗon, ɗaɓɓana on argument hoy koy waɗon fii toujours yon heddo e kon ko boni ɗon, hara onon on iwal ɗon haa mayde nden tawda on e ɗum. Ceernoojo on inni wonde goo kadi wonki kin ara cuɗana on bi fi'lil mandubati taratan. Wonde waɗon piiji hiɗaaɗi. Ko ɗum woni ɗum non? Seke mi jooɗo ɗo. Waqutu, mi juulata fana, mi juulata alansara, mi juulata futuro, mi juulata geeƴe, mi hajjoyaali, mi ittata jakka, mi ittata fow. Kono kala ka mi nani goɗɗo no nawni, goɗɗo no ɗumanni, ɗuma mi participay wallitagol. Si goɗɗo noddi lan Afrique, holliti lan haaju mum, mi wallitoto. Kono mi alaa juulude. Mi alaa e ɓattaade piide lislaamu ɗen, tugaale lislaam ɗen, hacco an alaa, diina kan hacco an alaa e mum. Ko woni tun humanitairement hilan waɗude geste ji moƴƴuɗi. Ɗin geste ji moƴƴuɗi ɗon, Ceerno Jon inni si wonkii kin cuɗaniima inni ɗin kon ko wonɗaa e waɗde ɗon ko moƴƴi. Ɗum ɗon wallete yaa daɗoy. A daɗoytaa de. A daɗoytaa parce que ɗa acci tugaale ɗen. Ɗa acci tugaale diina kan ɗen. Ko ɗum e Ceerno Jon inni wo wonde, wo innen wondema wonkii kin no ara cuɗane fii piiji hiɗaaɗi, lutta e hiɗaaɗi ɗin, acca no tugaale ɗen, acca waajibaat. Alaa juulude, alaa waɗde piiji ɗin fof, alaa waɗde piiji ɗin fof. Kono honno, si sa fotti e goɗɗo, piide misal, surtout noon e ɗuma jamaanu men. A yiyay ɗo goɗɗo, hara ko Allah wii mo kon fof, o alaa waɗde fus. Fus. Ko Nulaaɗo maaki kon fof, o alaa waɗde fus. Kono sa fotti e makko, a yewtidi e makko, a taway himo yiɗi jokkere enɗan. Sa maapike mo wallitoto ma, sa ɗumanota ko jooni non Ceerno Jon inni, wata sikku kon ko moƴƴi ko wonɗa e waɗde ɗon. Si ɗum cuɗiima haa a sikki wondema a daɗoyay fii kon ko wonɗa e waɗde moƴƴude ɗon, acca tugaale ɗen, hara a seedaaki ka ɓernde ma, Allah ko gooto. A seedaaki wondema Nulaaɗo ko Nulaaɗo, a jogitaako tawhiidu on, haray ɗum ɗon kadi walloytaama. "Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun. Wa huwa mu'minun, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba." Ceerno Jon inni kadi, "Wa bil ilmi taratan," wonde kadi wonkii kin no cuɗane fii ganndal. Sike heɓa ganndal, ko woni wo inna a, haray min on tawaaka ton, parce que min mi janngi. Haray ɗum ɗo ko fii ɓe anndaa fuy ɓen. Innana, sike ganndal ngal kadi ɗa waawi heɓude ɗo ganndal. Sa wattanaali e wiili, ngal ganndal ɗon ngal naadoy on ɗon e pankareeji ɗi Allah nata. Ngal jonne mawnintinaare. Ngal jonne on ɗon e jaasingol yimɓe ɓen, mantagol, sifa ɗin ɗon piiji bonna golle maa ɗen. Nambara kadi ɓurɗo ko wonkii kin, ɗum ɗo fof ko fii bonere wonkii kin. Ndaare a Ceerno Jon, a Ceerno Jon, ko fii wonkii kin nawnaaje buy ɗen jogii ko wonkii men kin woni e provoquude ɗen nawnaaje. Ɓe inni kadi woɓɓe kañum kadi no ko honɗum wonkii maɓɓe kin no cuɗana ɓe, yo ɓe yahu ɓe ɓaaro e hoore on ɗum. Al ihtijaaji bil qadari taratan. Ɓe jooɗoo, ɓe dallinoro, maa ɓe wenjira kodoriye on wonde goo. Ko ɗum woni ɗum ɗon, wenjirgol kodoriye? Seke a fottay ɗo e ɗuma, piide misal, fotta ɗo e ɗuma goɗɗo, inna e haray de wakkiloɗen juulen nani, fii yen naatoy ka aljanna. Inna ɗo goɗɗo, wakkiloɗen juulen de fii yen naatoy aljanna. On tigi sorto inna, hey, ko ɗum yangotoraa e juulugol ma, waɗugol sadakaaji ma, yahugol jokkereeji enɗan? Allah winndino ka Lawhil Mahfuz, sika ka aljanna mi yahata ka, sika ka yiite, min mi alaa songitaade. Ceerno Jon inni, kala mo nanirɗon kadi nden yewtere ɗon, annde wonkii makko kin cuɗanii mo. Sabu en janngino darsu men hanki on, Allah no yowindiri piiji ɗin e sababuuji mun. Ko sa waɗi ɗum ɗo, si waɗaani ɗa. No woodi non woɓɓe, ɓe wenginoke e hoore on, e hoore kodoriye. Ɓe faami faamu bonngu e hoore kodoriye on. Kala ko woni ko ɓe wenjirte ko kodoriye. Sa inni juulu, ɓe inna, "Non, mi juulira fii on. Wendinoke sika ka yiite, mi yahata ka aljanna." Sa inni wondema koni fontu nde Alqur'aanaare jannga nde, nde wonanoyte, nde tefanoyte yawmal qiyamati. Ɓe na, "Ee. Hinaa onon tigiri inni Nulaaɗo no maaki ñande on tigi heɓa haray windete si ko malki saado ka, si ko malaa, ɗum mi alaa sonjitaade." Ceerno Jon inni, hiɗen mari kadi woɓɓe goo, ko fii kodoriye, ko sabu kodoriye on honno ɓe majjiri. Hiɓe yehi wengi e kodoriye, ɓe terti sababuuji ɗin. Ɗum ɗon kañum kadi wonkii kin cuɗani ɓe, haray ɗum ɗon kadi no waawi wantande ɓe nambara. Ceerno Jon inni kadi woɓɓe goo kadi ko ɗum wa bi ihtijaaji, woɓɓe kadi ko woni e wenjirde bil ashbaahi wan nudara. Ko nandullaaji. Nandullaaji. Ko ɗum woni wenjindirgol e ɗuma landollaaji. Woɓɓe kadi heno woodi a naniray ɓe ɗi haalaaji. Sa inni ɓe are waɗen ko moƴƴi. Ɓe na non, min mi alaa e waɗde ko moƴƴi. Ɓe na kaari si naati aljanna. Min kadi ɗo mi yahrata ka yiite. Parce que min miɗo moƴƴi ɓuri o. Ko wonki kincuɗante ɗin ɗon piiji. No gasa on mo wonɗa e eɓɓindirde e maa ɗon. Hara o waɗino huunde. Allah yaafinoke mo. An non hara an Allah yaafaaki ma. Ceerno Jon inni wo no woodi woɓɓe, sa noddiiɓe e waɗugol ko moƴƴi, ko ɓe ndaarata ko nandolla maɓɓe on, sike goreeɓe maɓɓe ɓen, piiji ɗi ɓe jokkidi ɗin, ɓe nano, ɓay tun woni kaari, alaa e waɗude, min kadi mi waɗata, ma kaari si naati ka aljanna, min kadi ɗo mi luttoyta ka yiite, sabu miɗo moƴƴi ɓuri o. Ɓeydi ko wonki kin jogii ɗin konnguli. Sinaa ɗum yo fii ma maapine. Yo tafugol fii hoore ma maapine. Yo maapine reformagol. Itta ko Allah hiɗa kon e maaɗa. Ko ɗum duwa ma maapinde. Ta ndaaru ko innete kon al asbab wa an nuzara. Nanndolaaɓe. Haray si kaari si waɗi ɗum ɗo, min kadi mi waɗay ɗum ɗo. Kaari si waɗi ɗum ɗo, kaari waɗay ɗum ɗo. Non. Ceerno Jon wonkiiji goo kañum kadi no woodi ko ɗum ɗi woni aytuɗande joomum. Wa bil iqtida'i bil akabir, wonde kadi ko ñentingol innde ngon ɗum, hooreeɓe ɓen, taratan ukhra wonde goo. Ko ɗum woni ɗum non? Kala ko mi yii hooreejo no waɗa, min kadi min mi waɗay. Kala ko min yii hooreejo no waɗa, min kadi min mi waɗay. Mi alaa e ɗaɓɓitude on hooreejo ko woni e waɗude kon, ko ko naɓata goɗɗo ka aljanna, kaa ko ko naɓata goɗɗo ka yiite. Hannde non ɗen heewi ɗum ɗo moƴƴa non. Chanteur jo si yalti, si tawi woni mo ɓorni conci, woɓɓe ko ɗin conci, ko ɗi satti coggu wo, ko ɗin ɓe ɓornoto bimbi nde ñande. Si ɓe ɓornike paɗal, ko ɗum ɓe ɓornoto. En inna wonde ma ɗo ko fii conci ma ɗum wonɗen e wolde. Kono ko faalaɗen ɗum annade, no woodi piiji himmuɗi ɓuri ɗum. Ceerno Jon inni, wonki men kin, wonkiiji men ɗin. Hiɗen mari nawnaaje ka wonki. Wonkiiji men ɗin no nawni. O inni wonkiiji men ɗin go'o go'o, wonde mi faalete tuubude, wonde mi faalete janngude, wonde mi faalete feewude. Kono wonki an kin ara sakkola. Ki sakkorolan honɗum? Yo mi luttu e ko boni kon min na Allah ko yaafotooɗo. Ma yo mi luttu e ka ɗuma boni ɗon min na nden mi tuuboyay. Ma yo mi luttu ko boni ɗon min na haray min no yay astagfirullahi Allah yaafola. Ma yo mi luttu ka boni ɗon parce que hila waɗande himɓe ko moƴƴi. Yo mi luttu ko boni ɗon parce que windanooma ka lawhil mahfusi ko moƴƴo ma si ko mi bonɗo. Yo mi luttu ko boni ɗon parce que goreeɓe am ɓen no waɗude sifa ɗum ɗon. Yo mi luttu ka boni ɗon sabu hooreeɓe ɓen no waɗude. Woɓɓe no woodi ko no andanirtaɓe. Si tawi woni Ceerno Kaari waɗi, min kadi ɗo mi waɗay. Ko Ceerno Kaari woni référence. Wona Ceerno Kaari Ceerno. Fii a yi'i inne, a nana ɓena, "Ceerno Kaari waɗi ɗum ɗo, Oustaz Kaari a waɗi ɗum ɗo, min kadi mi waɗay." No, haray na non ndaarirte. Ko ndaarirte enen, koko Allah yiɗi ka, koko Allah yiɗa. Hay si tawi si koko Allah yiɗa, hay si ko hombo de waɗi ta waɗu. Si koko Allah yiɗi, hay si hay gooto waɗaali waɗu. Ko ɗum woni aaja ceernoojo on maakani en ka deftere mum ɗo. Jooni noon, aaja ɗuma ceernoojo on, mi ɗuma, ndaaren damal ngal ɗo, si tawi woni no juuti. Voilà. Jooni, ceernoojo on ɗo addi bindol hettungol. Ceernoojo on inni wo bus e meɗen. Mi yettike on nde deftere ɗo kon ɗum, nde ɗen gaynidira e mayre, wonki men kin hara enen en tafiki. Hara on ɗum en laɓɓiniki pos. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Allah ini gomɗi mali on laɓɓinɗo wonki mum kin. O tafiki haa ki laaɓi pos. O in, Allah non inni on gomɗi perdi kadi accuɗo wonki mum kin tuuni. Tawi ko ko Allah yiɗa yarlaaki kon, ko ɗum ki yarata, ko ɗum ki ñaamata, ko ɗum ki ɗumannoto. Allah so, ɗuma ceernoojo on ɓe maaki, inne wondema Ibnu Qayyim, wo buy e meɗen no falji, buy e meɗen no falji, noone no faamiri non toragol yaafuye. Seke buy e meɗen, a kon no faami. Sa bonni Allah ko ya innu tun astagfirullah, ceernoojo on inni ɗum non ko faljere. Sikkugol wondema ko bonnuɗa o astagfirullahi tun monti. Ñande o ñande na bonna tun ene astagfirullah sikka ko wowlugol ngol tun ittata bakkatuuji ɗin. O inni are mi e toon ɗo, faljere molanaade non. Ɗum ko wonki mum kincuɗani on ɗum. Ceernoojo on aaɓe maaki, "Wa kathirun minan nasi", buy e yimɓe ɓen, "yazunnu", no sikka, "annahu", no kanko, "law fa'ala ma fa'ala", so o waɗi konko o waɗi e bonereji ɗon, "thumma qala", on tuma so o gayni wadde bonere nden mo wi'i, "Astaghfirullah, Allah yaafolan", "zala atharu dhanbi", haray bakkat on iwi e makko, batte makko, "wa raha hadha bi hadha", haray bakkat on ittirama, astaghfirullah yon. Ceerno jon inni on ɗum, ko valjere. Calculé ɗum ɗo buy e men sina non a famirno. Buy e men ko non famiri. Sa bonni tun jokkintin non, astaghfirullah. En wolay ɗo jon astaghfirullah ɗaɓɓaɗo on ko hombo. Ko wowlaɗo ka hunduko, tawa mo ka ɓernde, tere ɗen jokka. Ko wowlaɗo ka hunduko, ɓernde nden hara no jaɓi, astaghfirullah yon, tere ɗen jokka. Kono hande la innude ɗo astaghfirullah, ka ɓernde an déjà, hacco an ala. Bimbi nden ñande kadi hatta mi waɗa, sifa mi faɓɓi janngo kadi hatta mi waɗa, mi juumo e muɗum. Andi mi nisa, ko ɗum waɗi a ceerno jom ɓe maaki ɗo, haray buy e men no sikka, wondema si bonni inni tun astaghfirullah ka ɗengal, haray bakkat on iwi, sabu astaghfirullah on. Wa qala li, jonno ceerno jom no sifana nder en qissa, histoire waɗuɗo e hoore makko, hakkunde makko e yimɓe ɓen. Wa qala li rajulun, gorko wi'aninmi, "Minal muntasibina ilal fiqh." Tuugorɓe hoore maɓɓe e andugol gandal fiqh. Sike gorko mi waddi e gorko ceernojo on, Ibnul Qayyim, ɓe maaki, mi waddi e gorko faaminkiniɗo no waawi fiqha. Ko faaminkiniɗo, kono faaminkiniɗo on hinno faami, kono mo faama, ndaren ko honɗum kanko e ceernojo on ɗo ɓe waddi. Muntasibina ilal fiqh, ana, oya, gorko on inni on ɗum. "Ana af'alu ma af'alu", miɗo wadde ko mi woni e waɗude ɗo e bonereji, "thumma", si mi gayni, "aqulu", mi wi'a, "Subhanallahi wa bihamdihi mi'ata marra." Gorko on inni ceernojo on, wolan waɗude bonereji, ila waɗude bonereji. Si mi gayni wadde bonereji ɗin few, mi inna "Subhanallahi wa bihamdihi" laabi 100. Laabi 100 on, ɗum ɗon monti bakkato an on. Min na senaye ma Allah, mi yettima laabi 100. "Wa qad ghufira dhalika ajma'uhu." Haray kon ko mi bonni ɗon fu, denɗangal ko mi bonni ko mi yafama. "Kama sahha", ndaren faamu bongu kon ɗum ɓuri bonde. Ala ko ɓuri bonde ɓuri sa jangi bindi, a faami faamu bongu. Sabu o neɗɗo wonɗo e hewtide ɗo e ceernojo on, ko e hadis mo dallinori. O inni min mi waɗay ko boni, si mi gayni mi waɗi ko boni ha ngasi, ko ɗum woni lekki mum kin. Koye minu "Subhanallahi wa bihamdihi" laabi 100. Haray ɗum ɗo yoni e bakkato mo mi iwi. Ceerno jon inni, ko to ettuɗa ɗum? O inni mi addante dalil on. O inni, "Kama sahha anin nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam." Wano selliri non, nulaɗo annahu qala, nulaɗo maaki, "Man qala", kala on wi'uɗo, "fi yawmin", e nder ñalande, "Subhanallahi wa bihamdihi mi'ata marra", "Subhanallahi wa bihamdihi" laabi 100, "huttat khatayahu", bakkatuji makko ɗi montete, "walaw kanat", haysi bakkatuji ɗi no fota, "misla", yeru, "zabadil bahri", molloɗe maaje ɗen. Ndaren, musidɓe julɓe, faamu bongu kon ɗum bonnata neɗɗo. Goɗɗo so heɓi faamu bongu, tentini non ka diina. Hande non ɗum no heewi tew. Min tun mi ƴetta deftere, mi janga, ko mi faami wo ko ɗum ɗo woni diina. Ko ɗum ɗo woni diina. Ndare oɗo, o yehi o waɗoy ko boni. O fotti e ceernojo on, ceernojo on inni, "E, ko ɗum waɗanta o ko boni?" O inni, "Hila mari lekki muɗum." O inni wondema kala ko mi bonni, si mi inni "Subhanallahi wa bihamdihi" laabi 100, Allah yafotolam. Ceernojo on inni mo, "Ko hombo yeetima ɗum?" O inni wondema, "Ar mi yeetoma, hiɗen mari hadisa selluɗo, ka nulaɗo maaki kala on bonnuɗo." On tigi jangi "Subhanallahi wa bihamdihi" laabi 100, bakkatuji makko ɗin fof, on tigi yafete. Hay si tawi woni bakkatuji ɗin no fota wa molloɗe maaɗa. Ndaren hadis on, kanko, hadis on ko faala en yeetade ko en ɗuɗɗin jantagol inde Allah. Kanko non o faami ka hadisa ton faamu bongu, wondema ko en waɗu ko boni, e jangen du'a o. Ndaren dey, hadis on ko nulaɗo makiri mo honɗum, ko rerɗingol en fi en waɗu, ko fi en, ɗuma fi en janto inde Allah. O neɗɗo ɗo faaminkiniɗo himo faami, kanko o faami ka nder yewtere nulaɗo ton, wondema ko en waɗu ko boni, après jangen du'a on fi ko boni ko yo iwu. On yii faamu bongu ngun ko ɗum ɗumanni. Hande non hiɗen mari buy ƴetta e jannga e ɓe bindi faama faamu bongu, naa ko ɓe faamata kon kadi ko boni kon ɓuri moƴƴude, ɓuri bonde. Koko ɓe ƴettata on faamu bongu ngu ɓe jogii ɗon kañum kadi ɓe saaka hakkunde yimɓe ɓen. Ɓe saaka kadi on hakkunde yimɓe ɓen, yimɓe ɓen gollitira ngu faamu bongu. O yii ɗo Ceerno Jon inni, oɗo ko muntasibina ilal fiqh. Muntasibina ilal fiqh. Yimɓe ina won dammitorɓe e faamu, e hoore le ɓe faama fus, sabu hadisa nulaaɗo on ko goonga, hadisa on no selli, kono hadisa on ko faala en yeetaade, ko rerɗingol en waɗugol ko moƴƴi, naa en waɗoy bakkatuuji inne wondema sa janngi hadisa on, an a yaafante. Ceerno Jon kadi fay yeeti en qissa goo. Ndaaren aaja Ceerno Jon, o addani en nawnaaje ɗen haa gasi, mo piide kadi mise e nder ngurndan makko ɓe o woogondiri ɓen, o fotti e maɓɓe, tawi ɓen no mari faamuuji bonɗi ka bindi. Ibnul Qayyim rahimahullah. Ibnul Qayyim kañum kadi maaki fay, wa qala li akhar, goɗɗo goo kañum kadi e nder, wi'animmi min ahli Makka, jeyaaɗo e leydi Makka ndin. O inni on, "Nahnu idha fa'ala ahaduna ma fa'al." O inni wondema si goɗɗo e amen waɗi bakkatu, ko ɗum o faami, si goɗɗo e amen waɗi golle bakkatu, ko honɗum o waɗata? Ightasala, imo yawɗa, ko yo looto, wa tafa bil bayti, o wangoyo ka suudu, usbu'an, yontere. Ko faandi ɗo non wangagol ka suudu yontere, naafi ko yontere, seke o wangoto laabi jeɗɗi. O wangoto laabi jeɗɗi. Wa qad muhiya anhu zanban, hara wondema o montanaama, gomɗi o montanaama bakkatu mo o faggiti on, faghfir li, Allah yaafo lan. Fa ghafara Allahu zanba, Allahu on yaafo bakkatu makko on, summa makatha ma sha'a. No mi diwi. Wa tafa bil bayti usbu'an wa qad muhiya anhu dhalika. Aw wa qad muhiya anhu dhalika, gomɗi hara on montanaama bakkatu mo o woni e wadde on. Naam. Ndaaren oɗo kañum kadi ko faamu hongu heɓi. Ceerno Jon inni wo o fottidi kadi goɗɗo e leydi Makka ndin. On inni mo wo kamɓe ka maɓɓe, goɗɗo si waɗi bakkatu, ko yaw ka suudu Kaaba o wango laabi jeeɗiɗi. Haray Allah yaafike mo. Ceerno Jon inni, konto ittuɗaa non? O inni wondema min miɗo mari dalil. O inni, "Qad sahha anin nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam." Hara selli wondema Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, annahu qala, Nulaaɗo maaki, "Adhnaba abdun dhanban." Jeyaaɗo waɗi bakkatu. Fa qala, o wi'i, ay, "Rabbi Allah, asabtu dhanban, mi waɗi bakkatu, faghfir li, yaafo lan." Fa ghafara Allahu dhanbahu, Allah subhanahu wa ta'ala yaafi mo. Thumma makatha ma sha Allah, on tuma o ñiiɓi, yeru ko Allah muuyi wo. Thumma adhnaba dhanban akhara, on tuma ɓay feƴƴi, o bonni kadi, o waɗi bakkatu goo. Fa qala, gorko on kadi fay inni, "Rabbi asabtu dhanban," ay, "Rabbi asabtu dhanban," haray mi waɗi bakkatu. "Faghfir li, yaafo lan." Fa qala Allahu azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala daalani mo, "Alima abdi," jeyaaɗo an on andi, "anna lahu rabban," wondema himo mari, himo jogii jeyɗo, "yaghfiru dhanba," mono yaafo bakkatu, "wa ya'khudhu bihi," mono jaɓa kadi du'aawu. "Qad ghafartu li abdi," mi yaafanike jeyaaɗo an on, "fasna ma tasha," waɗu ko faalɗa. Waɗu on non ko faalaɗa. Fa qala, o wi, "Ana la ashukku." Wa qala, gorko on non wi'i bonnuɗo on, ɓay mo gayni dallinorde hadith on. Wa qala, o wi'i, "Ana la ashukku anna li rabban." Min mi sikkitaaki hilan mari honno jeyɗo. "Yaghfiru dhanba," mono yaafo bakkatu, "wa ya'khudhu bihi," mono jaɓa du'aawu. Ganda sen faami nde yewtere ɗo. Ibnu inni jooma deftere nden ɗo, o inni wo o fottidi kadi e gorko goo. On inni menen min si mi waɗi bakkatu ko mi yaw mi wango ka suudu Kaaba laabi jeɗɗi. Hare Allah yaafike lan. Ha Ceerno Jon inni ko honto ittuɗa ɗum? Ɗum windaaki. O inni ar mi yeeto ma min miɗo mari hadisa. O jangi o hadisa ɗo, o inni wo Nulaaɗo fillike wondema gorko goo waɗuno bakkaatu. O tori Allah, Allah yaafolan, Allah yaafimo. Woni ɗon kadi seeɗa, o watti bakkaatu goo kadi. O tori Allah yo yaafo mo, Allah yaafimo. Woni kadi seeɗa, o waɗi kadi bakkaatu, Allah yaafimo. Won ɗon seeɗa, Allah subhanahu wa ta'ala inni on gorko waɗuɗo bakkaatu laabi tati, inni wo mi yaafoto o, parce que himo andi goɗɗo no jeyi mo, ko ɗum waɗi himo fewtude e jeyɗo mon, inna yo o accan mo, haray ko fii ɗum ɗon mi accanimo. Kono musidɓe julɓe, hadis on hino selli. Kono est-ce que hadis on ko faandi ko en ɗuɗɗin bakkaatu, ñande o ñande waɗo en bakkaatu, tuuben bakkaatu, tuuben bakkaatu? Ina ɗum hadis on faandi. Hadis on ko faandi, ko Nulaaɗo maaki ɗo wondema si goɗɗo falji, tawa himo feewi, o falji, o waɗi bakkaatu, o fewti Allah, Allah yaafoto. O falji, o waɗi bakkaatu, Allah yaafoto. Kono ñande o ñande tewɗa pas waɗa, pas waɗa, après inna no min si mi inni, yo Allah yaafolan, si mi fewti tun Allah, mi torike yaafoto. O inni ko wonki maaki, wonma cuuɗe ɗum ɗo. Ta on ɗettu bindi ɗi Nulaaɗo maaki ɗin, huutoron ɗi, tawata hara ko ono woni faamaali, huutoron ɗi ka bonereeji, ɗuma woniri ton. Ko ɗum Ceerno Jon ɗo ɓe maaki, "Wa hadha darbu minan nas," sifa ɓe yimɓe ɗo, "qad ta'allaqa bi nususin min ar-raja," ɓe ɗo no wengi e bindi jortagol. Seke ɓe ɗo, ɓe anda diina kan no jogii toɓɓe ɗiɗi. No mari ko wi'ete, ko ya jorto, ko ya tanƴino, hula. Ko ya tanƴino, hula. Na ya hulu tun ka diina. Na ya kadi tanƴino 100%. Ko ya won hakkunde ɗon bainal khawfi wa raja. Yaka nandi on no, ko ya won bainal khawf wa raja. Ko ɗum woni bainal khawfi wa raja? Seke ko ya jokku ko Allah yamirma kon, hara ɗa tanƴini aljanna, hiɗa huli hiite. Hiɗa tanƴini Allah no weltanima, kono hiɗa huli wata taw hara mo monanima. Ko ɗon wonata. Andi sa tanƴinike, ɗum ɗon ɓeydete jonnugol doole gollugol. Siɗa huli, ɗum ɗon ɓeydete rentagol. Oɗo non kañum, ko raja won tun, ko jortagol ngol tun, o ari, o wengi e mum, o inni Allah o yaafoto ɗum. Jon non ko ɗum Ceerno Jon faala en yetade ɗo fof. Ko en waɗu très attention e janngugol Alqur'an on. Allah ko yaafotoɗo, Allah ko yaafotoɗo bakkaatu. O accay piiji ɗin fof si wona sirku. O accay ɗum no fof. Ceerno Jon inni, ta ndaaru bakkatu kun ko kun fanɗi, ko ndaaru ko hombo wona e yeddede. Ta ndaaru bakkatu inna wonde ma mi bonna, mi tuuba, mi bonna, mi tuuba. O inni bus e meɗen wonki mum kin no cuɗude ɗum inna bonnu tuuba, bonnu tuuba, bonnu tuuba. Inna wondema Allah jaɓay. O inni on faamu ɗon ko an faami ɗum, sabu hina ɗum sariya o wi'i. Ceernojo on ɓe maaki, "Wattakala alayha," o tuugori e ɗuma ɗe, e ɗin bindi ɗon, "wa ta'allaqa biha bi kiltal yadayni," o wengori e ɗin bindi ɗon juuɗe makko ɗen ɗiɗi kala, "wa idha utiba," si tawi woni mo felama, "ala khataya," e goopi ɗi o woni e faggitaade ɗin, bakkatuuji ɗin, "wal inhimaki fiha," e mutugol ka bakkatuuji, wo sarada laka, haray ko ɗum woni o sifantoma, o jokkindira, ma yahfazuhu, e ɗin hadisaji ɗi o hunji, e ayeje, min si'ati rahmatillahi, e yaajugol yurmede Allah nden, wa maghfiratihi, e yaafuye makko on, wa nususi raja'i, e bindi arɗi sifi fi jortagol ɗi. Ko ɗum ngol bindol ɗo ngol faami. Ko ɗum ngol bindol ɗo ngol faandi, musidɓe julɓe. Ko wondema neɗɗo on, buy e men no woodi, yahe faggitoyo ko Allah yiɗa yarlaake. Yo Allah yaafo en. Sa landike mo, a inni ko honɗum waɗanta ɗi piiji, koni tuubu. Ko honɗum o waɗata? O tuubata. Si mo hungi hadisaji ma ɗum ayeje, o inna Allahu ghafurur rahim. Allah ko yaafotoɗo. Nulaɗo maaki, wondema kala maayiɗo tawi no seedi reweteɗo ala si wona Allah, dakhala al janna. O naatay aljanna. Sifa ɗen ayeje, sifa ɗen hadisaji o addoyta fof, o leeyo tuubu, o rutto, o niisa, o tuubo. Hina ɗum non ko jannganoygol ma hadisaji, inna wondema goɗɗo ko bonni o, ko bonni. Tawi, a ko yo taw tun hara himo hooli Allah ka ɓernde. Ɗum ɗon yoni. Ceerno Jon ini ko wonki makin, wamma e cuɗano ɗin ɗon piiji. Ina ɗum diina kan wi. Ina ɗum on diina kan ka wi. Ko ɗum waɗi a Ceerno Jon ini, "Wa idha utiba," si o felama ala khataya, e bakkatuji ɗi o woni e faggitade ɗin, wal inhimaki fiha, e loƴagol e nder bakkatuji ɗin, hakke ko o woni e waɗude, o ala e tuubude de, sarada laka ma yahfazuhu min si'ati rahmatillah. O fuɗɗo hannde kadi on sifanagol ma yaajeende yurmeende Allah nden. Allah no jogii aljanna yaajuɗo, Allah sunnoyta ɗuma. Wa maghfiratihi, e yaafuye makko on, wa nususi raja, kañum ma e bindi arɗi ɗin jorti. La'allakum tuflihuna, la'allakum turhamuna, la'allakum. Ceernoojo on ɓe maaki, walil juhali, haray majjuɓe ɓen, min hada darbi minan nas, e ɓen nanduɓe e ɓee ɗo, min fi hada babi, e ngal damal ɗo. Gharaibu, ɓe hino mari kawakuyeeji, piiji hawniiɗi, gharaibu, piiji hawniiɗi, wa ajaib, e kawakuyeeji. Ceernoojo on ɓe maaki ɗo, wondema sifa ɓe yimɓe ɗo, sa yewtidi e maɓɓe, a naniray ɓe kawakuyeeji, a naniray ɓe piiji hawniiɗi, hulɓiniiɗi. Par ce que goɗɗo ƴetta 10 000 beele yara, innama ɗum ɗo on tigi haana yargol ɗum ɗo no harmi, o inna no, he, min anndi no harmi, kono he, ko Allah anndi kon mo naatoyta ka aljanna, nani? Ko Allah anndi. O gasa yarawo beere ɗo, ko ɓuri no yurmude fof, musidɓe julɓe. No yurmi no kirɗi. Ko tuma goɗɗo jokki e waɗugol bakkatuuji haa fotta e makko, no, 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 o inna, he, ɓe yahayɓe ka juulirde ɗo, ɓe no boni ɓuri men ɗo. Ɓe yahayɓe ka juulirde juulugol ɗuma. Ɓen no boni ɓuri menen ɓe wonɗen e hiide ɗo, meɗen jogii 10 000. Ma ɗum kañum kadi ɓe nan, ɓe rewɓe tiggiiɓe, ɓe rewɓe tiggiiɓe, ɓe no boni ɓuri ɓe tiggaaki ɓe. Wallahi ko wonkeji, c'est que no yurmi no kirɗi. No yurmi on ɗo, no kirɗi. Enen en alaa e arde ɗo ñaawa innugol tiggiiɗo no ɓuri mo tiggaaki. Ma yaho ka juulirde ɓura mo yahata. Hinaa ɗum faalaɗe yewtude. Kono ko faalaɗe no wonkiiji ɗin wondema ɗi cuɗante. Si tawi woni wonɗo e yawde ka juulirde hino boni, jooni terto bonki makko kin an kadi yaha ka juulirde. Yaha ka juulirde. Kono ta innu wondema ɓay tun woni kaari no boni no yawde ka juulirde, min kam mi yahata ka juulirde. Ma kaari no tiggi o waɗi ko boni, hande kadi min on mi tiggotaako par ce que haray tiggiɓe no boni. Ko seytaane wonma e nen, ko ɗum tigiri ceernoojo woni inno. Wo ɓe yimɓe wa'irɓe ni, a nanirayɓe yewtereeji hawniiɗi, jogiiɗi kawakuyeeji. Jogiiɗi on kawakuyeeji. Haray, mi janngagol bindol ɗo, ndaaren sen, sabu o ma masala o ɗo no juuti. Jooni haray hiɗe waawi hattude ɗo. Ka walil juhali min hada darbi min annas fi hada bab gharaibu, en inni haray majjuɓe sifa o noone e himɓe ɗo, haray e ngal damal ɗo, innugol wondema waɗay bakkatuuji, tuuba, inna astaghfirullahi, montane ma Allah subhanahu wa ta'ala, haray nenna piiji ɗin, o inni wondema yimɓe wa'irɓe ni ɓen, a naniray ɓe gharaib, piiji hawniiɗi, wa ajaib, e kawakuyeeji, ka qawli ba'dihim, wano woɓɓe e maɓɓe, wano konngol woɓɓe e maɓɓe. Aray, inchallah, ko ɗum wonɗen ko fuɗɗitotoɗen janngo. Jooni haray, mi jannga nde wootere, hara ko ɗuma jannga fira tun, fii wonande jogiiɓe deftere nden ɓen, faaleteeɓe ndartude. Ɓay haray eɗen anndi ɗo hina bayaana wonɗen e ɗumannaade. Daiman min miɗo anndintina ko jannde nden ɓuri hittude piiji ɗin fof. Ko goonga faamugol ɗum ɗo peut-être haray no compliqué mannuma. Kono ko e nder ɗum ɗon kañum kadi on tigi wowtinta hoore muɗum janngugol ngol. Par ce que bindol gootol janngangol no ɓuri yewtereeji 100 ko nanɗa. Jooni aray mi jannga tun jooni sardan, mi jannga mi jokkindira fii wonande jogiiɓe ɗuma deftere nden ɓen. Ɓeyni, ɗuma wondema, wa min anfa'i, jooni lan fuɗɗitaade ara ko janngugol tun. Wa min anfa'i ma fi dhalika, ko ɓuri nafude e ko janta ɗo kon kadi fof, tadabburil Qur'ani, ko taksagol Alqur'anaare nden, fa innahu, no ɗum ɗon, kafilun, haray ko yonay ɗum, bi dhalika, ko janta ko ɗo, ala akmalil wujuhi, e ko ɓuri timmude e nooneeji ɗin. Wa fihi asbabul khayri, no e mayre sababuuji moƴƴere, wa sharri, e bonereeji, jami'an, denɗangal, mufassalatan, hara no sifa, mubayyanatan, kañum kadi no ɓangina. Summa sunna, si ɗum ɗon feƴƴi sunna on kadi, fa innaha, no sunna on, shaqiqatul Qur'an, ko seekodaaɗo Qur'ana on. Wa hiya al wahyu thani, ko ɗum woni wahyu ɗimmo on. Wa man sarafa ilayhima inayatahu, kala on e hiltiɗo e ɗiɗo ɗiɗi, o reeni ɗi mo jogiti, iktafa bihima min gayrihima, ɗiɗo ɗiɗi yonanaymo e ɗi hedditiɗɗi. Wa huma, ɗiɗo ɗiɗi kadi, yuriyani kan holle al khayra ko moƴƴi, wa sharra e ko boni, wa asbabahuma e sababuji majji. Hatta ka annaka tuayinu dhalika iyanan, ha tawata harano wa amma wasiɗa reeni ɗum tigiri gite, iɗa reeni ɗiɗo gite. Wa ba'da dhalika, ɓawo ɗum ɗon, idha ta'ammalta akhbar al umam, sa wattanili e khabaruji mofteji, wa ayyama Allahi, e ñalɗi Allah ɗin, min ahli ta'atihi, yimɓe ɗoftimo mo ɓen, wa ahli ma'siyatihi, e yimɓe yedduɓe mo ɓen, haray ko honɗum? Tabaqa dhalika ma alimtahu min al-Qur'ani wa sunna, ɗum ɗo yadante e konko annduɗa ko Al-Qur'ana nden sifi e sunna. Wa ra'aytahu, a hi'ay ɗum ɗon kadi bi tafasili ma akhbarahu Allahu bihi, wondema haray hino sifa e konko Allah subhanahu wa ta'ala e yeeti en. Wa wa'ada bihi, e ko Allah subhanahu wa ta'ala fodi. Wa alimta min ayatihi fil afaqi, ɗum ɗon kadi wallete andugol ayaje makko ɗen ka tatteji, ma yadulluka ala anna al-Qur'ana haq, ɗum ɗo wondema, a tindinte wondema Al-Qur'ana nden ko nde gonga, wa anna rasula haq, haray wondema kadi, nulaɗo sallallahu alayhi wa sallam kadi haray ko ɓe gonga. Wa anna Allaha yunjizu wa'dahu la mahala, Allah kadi o hunnay fodore makko nden ko alda e tultugol. Fa tarikhu tafsilun lil juz'iyat. Haray tarika on sifi inne wondema, ɗuma, ɗe geɗe, ma arrafana Allahu wa rasuluhu min al asbab al kulliya. E konko Allah subhanahu wa ta'ala e nulaɗo makko on andini en e sababuji moftuɗi lil khayri wa sharri, ko moƴƴi kon e ko boni kon. Al amru thani, fiyake ɗin mo, an yahdara, ko nde o rentoto, mughalatati an nafsihi, wonki makko kin cuɗande mo, foola mo, ala hadhihi al asbabi, e ɗi sababuji ɗo. Jillindirana mo, hoda mo. Wa hadha, ko janta ɗo ko kadi min ahammil umuri, no jeeya e piiji ɓurɗi himmude, fa innal abda, haray no jiyangel ngel, ya'rifu, himo anda, anna ma'siyata, himo anda anna al ma'siyata, wondema yeddugol ngol, wal ghaflata, e weltidagol ngol, min al asbabil mudirrati lahu, no jeeya e sababuji lorrayɗi mo, fi di duniyahu wa akhiratihi, wala bud, ka aduna makko e ka lahara makko ko feere alayno. Walakin kono, tughalituhu nafsuhu, wonki makko kin no cuɗana mo, no jillinirana mo, no falgina mo, bil ittikali, e tuugagol, ala afwillahi, e yaafuye Allah on, wa maghfiratihi, e yaafuye makko on taratan wonde go. Wa bit taswifi, inne e nennugol kadi, bit tawbati, tuububuye on, wal istighfari, e insinoragol, bil lisani, ɗengal ngal. Taratan tuma go. Wa bil fi'lil mandubati taratan, e waɗugol golleji moƴƴiɗi wonde go. Wa bil ilmi taratan, e gandal wonde go. Wa bil ihtijaji bil qadari taratan, wonde go e wenjindirgol e kodduriye on wonde go. Wa bil ihtijaji bil ashbahi wan nuzara, e wenjindirgol kadi e nandollaji taratan wonde go. Wa bil iqtida'i bil akabir, e ñentingol kadi hooreɓe ɓen taratan ukhra wonde go. Ceerno Jon, ɗo masala on a lanni fuɗɗitoɗen masala mo sakkitiɗen on a janngude. Wa kathiru minan nasi, buy e himɓe ɓen, yazunnu, no sikka, annahu law fa'ala ma fa'ala, wondema kanko so huwi bakkatuji ɗi o waɗi ɗin. Summa qala, si ɗum ɗon feƴƴi mo wi'i, "Astaghfirullahi, haray mi insinanike Allah," zala al atharu dhanbi, haray batte bakkatu on iway, waraha hadha bi hadha, o yahira oɗo sabo oɗa. O yahira oɗo sikke, bakkatu on ittirte oɗo e oɗo. Wa qala li rajulun, jon non Ceerno Jon inni gorko go wi'aninmi, minal muntasibina e jeyaɗo e himɓe, inne won tuugorɓe ilal fiqhi e faamu. Ana af'alu ma af'alu thumma aqulu. Min miɗo waɗa bakkatu mo mi woni e wadde on, on tuma mi wi'a, "Subhanallahi wa bihamdihi mi'ata marra," laabi 100. Wa qad ghufira dhalika ajma'uhu, o inni wonde ma hara mi yafanama kon ko mi bonni ɗon fop, dendangal ko mi bonni kon, kama sahha, wano selliri non, ani nabi sallallahu alayhi wa sallam annahu qala, nulaɗo maki, "Man qala fi yawmin subhanallahi wa bihamdi," Nulaaɗo maaki kala wowluɗo e nder ñallal ngal, "Subhanallahi wa bihamdihi mi'ata marratin," laabi 100, "huttat khatayahu," bakkatuuji makko ɗin montete, "walaw kanat," hay si bakkatuuji ɗin no, hay si tawi woni bakkatuuji ɗin, "mithla zabadil bahri," hino fotawa inne mollooɗe maayo ɗen. Wa qala li akhar, goɗɗo goo wi'animmi min ahli Makka, jeyaaɗo e yimɓe Makka ɓen, "Nahnu idha fa'ala ahaduna ma fa'ala," si goɗɗo e amen waɗi bakkatu ma fa'ala, ko o waɗi wo, "ightasala," o looto, "wa tafa bil bayti usbu'an," o wango ka suudu yontere, enen ni ko faandaɗo ko laabi jeɗɗi. "Wa qad muhiya anhu dhalika," haray o montanaama on ɗon bakkatu. Wa qala li akhar, goɗɗo goo wi'animmi, "Qad sahha ani nabi sallallahu alayhi wa sallam," wondema selli e Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, "annahu qala," Nulaaɗo maaki, "aznaba abdun zanban," jiyaaɗo goo waɗi bakkatu. Fa qala, o wi'i, "Ay rabbi, asabtu zanban," o inni, "Allah, mi waɗi bakkatu, faghfir li, yaafalan." Fa ghafara Allahu zanbahu, Allah yaafi bakkatu makko. Summa makasa ma sha, on tuma o woni seeɗa kadi, o ñiiɓi yir ko Allah mu'i kon. Summa aznaba zanban akhar, o waɗi kadi bakkatu goo. Fa qala, o wi'i, "Rabbi, asabtu zanban," haray mi waɗi bakkatu, "faghfir li, yaafalan." Fa qala lahu azza wa jal, Allah daali, "Alima abdi anna lahu rabba," jiyaaɗo an on anndi himo mari jom, "yaghfiru zanba wa ya'khudhu bihi." Haray mono yaafo bakkatu, mono jaɓana mo du'a'u. "Qad ghafartu li abdi," haray mi yaafike o jiyaaɗo an ɗo, "fasna ma tasha," waɗ ko faalɗa. Wa qala, o wi'i, "Ana la ashukku anna li rabban," mi sikkitaaki si lan mari jeyɗo, "yaghfiru dhanba wa ya'khudhu bihi," himo yaafo bakkatu, himo jaɓana mo. Wa hada, a ceerno jon non inni, "Wa hada darbu minan nas," sifa ɓe yimɓe ɗo, "qad ta'allaqa bi nususin min ar-raja," ɓe ɗo ɓe wengike e bindi tindinɗi fi jortagol ngol. "Wattakala alayha," ɓe tuugike e ɗin ɗon bindi, "wa ta'allaqa biha," ɓe wengike e, ɓe wengori e majji, "bi kilta yadayhi," juuɗe maɓɓe ɗen ɗiɗi kala. "Wa idha utiba," si tawi woni ɓe felama, "ala khataya," e bakkatuji maɓɓe ɗin, "wal inhimaki fiha," e loƴagol e majji, "sarada laka," haray ko ɗum wiyete ɓe sifantoma, ma ɓe addane, "ma yahfazuhu min si'ati rahmatillahi," e ko ɓe hunji e yaajende yurmende Allah nden, "wa maghfiratihi," e yaafuye makko on, "wa nususi raja'i," e bindi tindinɗi jottagol Allah ɗin, "wa lil juhal," o inni noon no woodani majjuɓe ɓen, "min hadha darb," e o noone ɗo, "minan nasi," e yimɓe, "fi hadha bab," e ngal damal ɗo, "ghara'ibu," piiji hawniɗi, "wa ajaibu," e ko wiyete kawakuyeji. Musidɓe julɓe, ko ɗo wonɗen hattude. Ka raɓɓinɗingol ɗo fop, ko ɗum ɗi bindi ɗo, ko ko jannguɗen ɗo fop, faala en yettaade. La waawi résumé ɗum ɗon e nder innen phrase ji ɗiɗi. Go'o go'o, ko yeetagol en wondema haray ta wonki yen jogito deftere nden e sunna o. Sa jogike ɗiɗo ɗiɗi, kala ko defte wowli, kala ko livre ji haali, anndu ɗi détaillé woni ko Alqur'an on e sunna on yewti kon. On ko toɓɓere aranere nden. Toɓɓere ɗiɗaɓere nden ko honɗum? Ko nden ɗon ɓuri himmude ko jannguɗen ko hannde. Wonde la waawi anndude ko ko boni mi jokki. Kono wonki an kin ara salo yo mi iw e kon ko boni ɗon. E kon ko boni ɗon. Goɗɗo kadi si ari yeeti kelan, toujours mi place wonki an kin cuɗanan mi yo mi place argument ji fii wota mi iw e kon ko boni ɗon. O inni, ceerno jon no piyani e ngon ɗum, mise. O inni wonde wonki maakin no waawi arde cuɗane, ya heddo e kon ko boni ɗon. E hoore hiɗa anndi ko ko boni. Wonki maakin ara cuɗane, illa honɗum, inna wondema haray hiɗa mari tan. Haray honɗum, hiɗa mari tan. Haray neeɓu ɗon seeɗa. Haray honɗum, heddo seeɗa. Voilà. Wonde kadi wonki kin ara inna honɗum, wonki kin ara inne wondema hiɗa waɗde ko moƴƴi. Jokku ko boni ko wonɗa e mum ɗo, parce que hiɗa waɗde ɗa kadi ko moƴƴi. Wonde kadi ara inne on ɗo, he, diina ka, ka ɓernde woni. Est-ce que on faami? Ceerno jon, wonde kadi wonki kin ara e inne on ɗum, inna he, waɗu ko boni jokkintina ɗum, astaghfirullah. Allah yaafotoma. Allah no inni defte ka nder Alqur'ana makko ko yaafotoɗo fop. Yo taw tun, ta maayidu tun e ko wiyete sirku. Sa waɗi bakkatuji ɗi, Allah yaafoto. Ceerno jon non inni wo ɗum ko nawnaare monanaande, ɗum ko honɗum? Ɗum ko nawnaaje ko wonki ma ki won ma e cuɗande. Ceerno jon non piyani en mise, mi fotti e goɗɗo, o waɗi bakkatuuji, min ko fiyo no wonɗa e waɗde bakkatuuji. O inni Nulaaɗo maaki, wondema si goɗɗo waɗi bakkatuuji, janngi o du'a o ɗo, Allah yaafoto. O fottoy kadi e goɗɗo go, o inni ko fiyo nun, waɗanta o bakkatuuji ɗo, on kadi inni on nun, la waɗde ɗi bakkatuuji ɗo, par ce que Nulaaɗo maaki on nun, si mo waɗi bakkatu, mi taarike ka suudu Kaaba ɗo laabi jeɗɗi, Allah yaafike lam. Ceerno jon non inni on nun ka sakkitorum ka darɗen non. O inni wondema sa wokondiri e sifa ɓe yimɓe, a naniray ɓe konnguli hawniiɗi. Goɗɗo waɗa bakkatu yedda Allah ɗuma, o inna a wondema dewtuɗon ton, astagfirullahi, haray a lanni Allah yaafike. Ceerno jon inni wallahi, ɗi hadisaji ɗi dallinorɗon ɗo fof, ɗi ɗi puusete woni ya waɗu ko moƴƴi. Na ya waɗu ko boni de koye inna kadi ya inni ɗum astagfirullah. Ɗum ɗo ko wonkiiji hannde ko ñawu ngu tawata wonkiiji men ɗi no wondi e muɗum, ko ɗum o sifani en. Janngo kadi o yeetoto e ñawuuji bus ɗi wonki men ɗin, men ki wonde e muɗum. Ko ɗum waɗi ɗe defte ɗo, ko defte laɓɓinayɗe wonki. Ɗe purifié on ɗum, wonki on tigi. Ila tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah subhanahu wa ta'ala faamin en ɗe defte ɗo, waawina en gollitirgol ɗe defte ɗo, sabu sa waawi gollitirde ɗe defte ɗo, a seeday e nawnaaje ɓernde bus, e ni noon nawnaaje ɗe woni e sifaade ɗo ɗen, goɗɗo waawata yawde ka labtan longo haa hiyande. Nde ɗo ko ya janngu, forsa hoore ma ko ɗum Allah manti, "Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha." Haray gomɗi mali on laɓɓinɗo wonki mum kin, goɗɗi pe kadi perdi wondema on, inde wondema tuninɗo wonki mum kin. Haray ko min Mouhammad Alpha ewtuno ɗo, ina tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah subhanahu wa ta'ala yaafa mawɓe men ɓen, yo Allah subhanahu wa ta'ala yaafa mawɓe men feƴƴiɓe ɓen. So hiɗen ari leyɗe Porto ɗo hannde, hiɗen waɗude ɗi darsuuji jannga sifa nde deftere ɗo, haray ko tawde en fini, en tawi mawɓe men ɓen ko julɓe. Hiɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah yaafa ɓe, feƴƴiɓe ɓen, e feƴƴinaaɓe ɓen, yo Allah pooɗu balɗe maɓɓe ɗen, en fof kadi yo Allah ɗettude haray ko en yaafaaɓe, danda en bone ɗe nawnaaje, okkora en lanɗo moƴƴo, ñiiɓinoowo nunɗal e haarande e ɓuttu hakkunde ɓiɓɓe Lagine ɓen. Hiɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah okkor en gandal, okkora en kadi doole fii gollitirgol ngal gandal ɗon. Haray lan hatta ɗo en hiiɗi kadi haa janngo e nde deftere wiyeteende ɗo, Ad-Da'u wa Dawa li Ibnul Qayyim rahimahullah. Haray hiɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah yaafo kadi o ceernoojo ɗo, o yaafo kadi o lanndiiɗo o ceernoojo ɗo haa nde deftere ɗo heɓi. Haray lan hatta ɗo hannde. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.